Assalamu alaikum. Hare mi huri kam fop la landi style jam. Allah taw hare do jam. Hare mi huri ke jam am fop nato do ka live o yo sendi tan e yewter nde. Hande do en yewtay tobbe de duwade en yewtude. Hare non mi hewra mi hewro do kadi wonbe be sendi tan de yewtere ni wakkili be dari be daditi. Donc ande ngoji pyramide en toujours hinga continue hare nato be ka live o nato be ka live yo sendi tan e yewter nde. Mi yewtay on do hande tobbe yewte do hande mi beydana moƴƴa poode non noppi moɗon ni moƴƴa jentoroɗo la hakki andon hande kadi mi ari yewtugol ɗon ko duwa ɗon jentade si tawi ɗon mari ɗimmojo waliɗo findinemo waro jento moƴƴa o fama vraiment hande yehen yaltine hande senirde ko ɓe woni kon suudude ñaw maɓɓe barmere nden ko moɓe wono suudude mi yaha mi yaltinanayi mo hammoƴƴa mi holla on andon non ha honto senirde lanni ɓittade andon non ha honto senirde haaju maɓɓe gayni bonde andon non Mamadi Doumbouya ko honto be fokkiti andon non kadi toujours no mi woliranta non mi inna le coup d'état qui arrive à Mamadi Doumbouya ce sera plus fort que le coup d'état du 5 septembre 2021. Le coup d'état qui arrive à Mamadi Doumbouya ça sera plus fort que le coup d'état du 5 septembre 2021. Hara minni souvent nato ka live yo sendi tan e yewter nen ka live mede donc ɗe balle ɗo e yi programme ji buyno wadde ka leydi meɗen e yi ɗo kamɓe toɓɓe ɗe ɓe wono puusila ɓe andali noon ɓe famale fewndo ɗo noon mi ara kadi souvent mi yiltito e ndeya toɓɓerde mi wolan noon mi inni o e bone on hewtade ma ya eɓɓinanmo avant que bone hewtude ma woɓɓe sikkuno ko samakala woɓɓe innuno ko taali men jokki e onon ko haala tun walline si ɗon fala nini ko duuɓi ɓe fokkintinani on alors que non pour votre information hani ko wonɗen ɗo gila ɗo nattiri yeso onon tigi ɗon hira guite moɗon haray mi hiwrike wonɓe ɓen ƴawde fo Ismail Diallo merci beaucoup oui sali ça va tu vas bien ok haray ande moƴƴa Mamadi haaju maɓɓe gasi haaju Mamadi lanni bonde wata on sikkude ɗo koko ɓe woni yaltinande ko laba kon ɗo tum ɓe woni yaltinande o Mamadi koko laba kon tuno yaltinande o Mamadi Doumbouya ha hande ɓe yaltinali ñaw maɓɓe on yaltana woni hoore maɓɓe ñaw maɓɓe on yaltana woni hoore muɗum kala mantina ko ɓe eɓɓi kala mantina ko ɓe suuɗi kala mantina ko ɓe miijani Guinée en ko ɓe hollali Guinée on meɗen humpitade ko honnu min arata ɗo min jooɗo ɗo min yewtam médiaji no ferma hande yimɓe ɓen foppo hande goɗɗo susta wolde fewndo ka fewnduɗen ɗo ni fewndo ka fewnduɗen ɗo eɗen andi pasen Mamadi Doumbouya eɗen andi eɓɓoje maɓɓe ɗen si tawi en jonidiri juuɗe meɗen ni si allahu lanno jaaɓi ɓe putain ok la minute pardon donc haray kono nato kala vuyo sendi tan e yewtere nden nato kala vuyo sendi tan e yewtere nden ayi ɓe fuɗɗike signal de live on ɓe fuɗɗike signal de live on kisan donc ɓe wata hale ɗum ɗon few donc haray nato ɗo wo nato yo sendi tan e yewtere nden annata ndar renforcer sécurité abbe mi wawa ƴettude téléphone en deuxième jon ɗo mi wawa ndarde si tawi en waway mi hiwrike John mi hiwrike Ismaël depuis aux États-Unis Mamadou Bari ɓeyata kude live haray noon jippinane en keerji ɗin ka live ɗo sécurise non en live on donc ɓe signal de live on joni ɓe signal abbe noon par ce que mi yeggiti wadde o authentique ɗo ɓe feeti naatu ɗo yo sendi tan e yewtere nde ok en kadi keerji ɗin kadi live fi wata ɓe wawa bonnande live meɗen ni hiɓe ɗo mbeɗa andi ɗum noon ok putain minute voilà minute 6 2 et haray Mamadou Boy Diallo salut champion ça va tu vas bien merci pour le partage merci pour la force aussi merci John 224 hewti inchallah jaɓe hewti John 224 Mamadou Diallo salut ça va tu vas bien ok haray sendi tanay live on toujours donc mbeɗa andi sen renforçal ɗo tun en wallidira e ngo jippiro minute ok haray mi wuri kem fop yaafede hari voilà joni noon lan tangini hiɗon nande lan haray noon souvent mi aray mi wolanan ɗo minna ñaw mo Mamadi Doumbouya suuɗi on en yaltinemo hande fewndo ka fewnduɗen ɗo ande no ha honto ɓe ɓilli ande no ha honto ɓe tampi ande no ha honto senirde ɓe lanni lawde ande Mamadi Doumbouya ko wallahi jama kala fewndo ka fewnduɗen ɗo waƴe ka cuuɗi mawɗo wata goto tawto e o mascarade ɗo wata goto tawto e o ko ɓe miijani jamala kene ɗo kanko Mamadi imo waɗi yewtere nde yewtere ko honno o wi e nde yewtere
en aray ɓanginen den toɓɓere si feƴƴiɗon en yewtay ɗo hande toɓɓe ko tawata hande yimɓe no wullude yimɓe ɗo tampi yimɓe no fokkintina duuɓi jeɗɗi ko tawata hande fuɗɗoje majje on gila o investiture maɓɓe waɗi gila ɗum waɗali taw lewru kono jama on fuɗɗi hullude jama on ɓe votanali muɓen tun fuɗɗi hullude hay ɓe votanali muɓen no hullude itti sikke votuɓe ɓe donc fewnu ka fewnuɗen ɗo souvent mi wowlay mi wowlito mais jama on konto kamɓe hakkille maɓɓe ɗi woni en ara yewtude kon nden toɓɓere ɗum ɓeydodiren non moƴƴa faalaɓe ɓen kadi wadde interview ji maɓɓe ɗin si allah wulano jaɓi ka fende live walaɗo wawde addude invitation makko kala mi wawa e kala accepte ɗo mi wawa e acceptude ton invitation makko inchallah e dow jam moƴƴere wawi en kontingol live meɗen haray noon avant que en ƴettude yewtere nde ko wedditi ɗon wo jama ko wedditi ɗon huuɗe e senerde ko wedditi ɗon wo ko wedditi ɗon huuɗe e senerde mi wola encore une fois ko wodditi ɗon wo ko wedditi ɗon huuɗe e senerde ɓe yimɓe ko yimɓe ɓe nunɗa ɓe yimɓe ko yimɓe bomɓe yimɓe fukkintinam ɓe on ɗo aventure mo duuɓi jeɗɗi o aventure maɓɓe mo duuɓi jeɗɗi ɗo noon on yiɗo wo yimɓe c'est à dire woɓe wo CEDEAO itti sanction ko ɓe waɗi Mamady Doumbouya alors que non pour votre information mi wolanan ɗo mi adora taw yimɓe am ɓen taw wiwɓe men ko menen woni ngo jippere woto ɗon wiwɓe ɓen ko menen woni hunde wotere mi adoro taw e maɓɓe taw ɓe faama moƴƴa noon ɓe guentoro lanɗo kadi hakkille ɓe anda kadi ko monum ɓe kon wolande Mamady haaju Mamady boni haaju kala jokkuɗo senerde boni fewndu ka fewnduɗen ɗo ko tawata ngo jippiro e hewti fewndu ɗo hewti ko jonidire juuɗe meɗen en mbiɗa hiide woɓɓe golle maɓɓe c'est à dire ko arogol cukkomen ma wowla piiji wowla fi yimɓe wonduɓe e senerde ɓe yimɓe ko tawta yimɓe layifuɓe yimɓe ko tawta yimɓe ɓe nunɗa yimɓe ɓe feewa acca ko duwe fewndi kom acca actualité on hande piiji buy hande no wodi ko waɗe piiji buy hande no wodi ko golle ka leydi meɗen ɗo piiji buy hande no wodi ko pou champion andite kala ko foti ɗon senirde lanni wuggade andite kala ko foti ɗon kala ko jooɗi ɗon waɗɗon sama kala ɗo ko ɗon senirde woni puusude pion hande ɗon arde hullon eme fewton eme on anda ko jawle jelu wona bonnede ɗo on anda ko otoje jelu ko ittiri jawle honno ɓe woni bondude ɗo hiɗon jooɗi tun yimɓe ɓe gaynana hoore muɗum hayƴe hunde yimɓe ɓe alana hoore mum hayƴe fus ko ɗum minata les lourdes responsabilités qui attend Mamady Doumbouya et sa famille e jokkuɓe makko ɓen ses alliés ɓe yaltata e muɗum ha ñande lakara mi wolani on ɗum noon son sikki ko sama kala son sikki on jooɗotoɗo pinon guinen waɗon guinen kala ko falno marsata mi wola ɗon encore une fois onon ɓe wonɓe yaltude ɗo wowla ɗi haalaji ɗon ɗon wolde ɗo mare ɗi haalaji mo nani mare ɗi haalaji mo jogitoɗe ko jogitiɗon noon mais min ko numi mari ko mi wiyata onon ɓe wiwɓe ɗo kone woni ngo jippiro goto jogitoɗe acce taw memmina nani wataw memminan few ko numi faala wolangol on acce ɓeɓe on nen jippirde muɗum ɗo ko tawata ɓe décidi ene kadi décidi waten rekkilanɓe ha janggo waten rekkilan Mamady Doumbouya waten rekkilan kala jokkuɗo Mamady Doumbouya ɓe immanama ɗum noon yoɓe andu moƴƴa Mamady a immanama kisan dès aujourd'hui a immanama et puis mi wowla ɗo clairement faalaɓe ɓen fop nana ɓe anda kadi noon disposition ji ɗi fop kadi toujours meɗen jogiti ko men mainteni kadi Mamady tu vas partir par tous les mots soit tu sors à la grande porte soit tu sors à la petite porte. C'est à toi de choisir, Mamady Doumbouya. C'est à toi de choisir. Soit tu sors à la petite porte, soit tu sors à la grande porte. Mamady, je te dis ici clairement, Mamady, tu vas partir par tous les mots. Are ɗon mi wolana ɗon hiyon ɗon toɓɓere ando layfu yagal ha honto senirde ɓe lanni jiccade ɓe daasi lande dande ka koccuri ɓe laafi ɗengal e balle ɗon hiɗo kanko Mamady ko tawta nayi waɗali ko ɗum andi souvent har si me woli waɗa e lewru ma lebbi ma balɗe sihiyo joni ko me woni wolande ko pratique Guinée no fanki tun Guinée no mbiɗi gite maɓɓe ɗe no suti ko won kon feƴƴude Mamady Doumbouya omo won no hiide ɗo omo won no sutendo ɗo no jooɗi no fanki no pina Guinée no wadde kala ko faala ɗo ene onon on ala andude kon ɗum ɓe jokki are ɗo noon mi wolana souvent poore no pimoɗon ni mi yeytike on kala ko wedditi ɗon huuɗe Mamady huuɗe kala jokkuɗo Mamady Doumbouya waɗe hande ko juma wata yeggutude hande ko juma hay son juuli geeƴan on jooɗitke ɗon tayyike ɗon waɗi duwawji moɗon ni Allah jaabinana on duwaji moɗon ni fewno no min wolata nini fewno ɗo disposition ji ɗe ɓe ƴetti ɗi ko tawta programme nini no hande noon andi ton noon kanko nene makko Mamady Doumbouya programme ji buy hande ko tawta hande jama on no yawde hulla e makko kanko nene makko Mamady Doumbouya
ha jamajula hande do nini wombe kankam e wombe farana e wombe hande yimbe moko babe leydi nini hande no yaade hulla e Mamady Doumbouya ma nene Mamady Doumbouya yetobo yobe accutu nangabe mabbe ene be wombe sukabe nangado do ko tawta ko kanko tum nene makko jogitin nene makko mugo feti ene bendeno so mo be don be yalti talibe wadi live titi be ni sibe anduno ko ni be deno satano be inni sibe anduno ko ni be deno satano fiyon ben no junu be nangama do basa be ittama wonki mabbe ka ene hidon andi to problem senirde woni on landike konto be woni on landike mi do wobbe no addana lando odioji be wi'a kambe de haray e fonike men geyndo be fopare si tay be wuri be selli be yaltimbe mayo be accutu be lance appel de wotre be humpita jama konto be woni hidon jodi do hidon fanki do suti hidon jama la gene mi toliko mi jeji on ake famo ake waton jodo hatana hewtan sihimido don so andi ha honto Mamady Doumbouya woni bonude de jawle meden so andi ha honto Mamady woni bonude jawle leydi meden ni ko wallahi on tawtetake kala ko wiete Mamady inne mabbe no tawa e mudu lagine ko en fop menen ji lagine be ari be kiwlorke lamgo pinka be famina ni ko justice be no wadugo e ile justice on do yaade hor jama immoden en fop meden dès le premier tour wakilo den e fop meden no ittire be yimbe be sikkuno den ko yimbe fewbe kanko Mamady Doumbouya modi do yewtere de yewtere makko bilan wadi flashon kundo e mayre ene koko be wonno hadde mi wola danon clairement koko Mamady Doumbouya wonno hadde wana dum be woni wadde hande ko be wonno kon hadde fop ko woni kon sabu itti Alpha Koné na sabu na dum na golla be tokkiti ene wola ne lan ko projet wonu Mamady Doumbouya sanzani lagene wadani lagene projet honnu be waren ene Mamady gila be ari Alpha Koné bonnugo jawle ene hari en hebi lando bonnir o jawle lagene ne hayo te Mamady Doumbouya fino mentir ko pouvoir hari en hebi han wadane lan ko commentaire jonon be sindai jon 224 der gama Ismail wola ne lando onon be ombe kandel ene gila Sékou Touré addi Conté addi Dadis addi ardi be do fop ha hewti ko fewndi den do ene en hebi lando bonnir o jawle fi yo luttu ko laamu hayti Mamady Doumbouya ido ngandi ko milliard ji jelube bonni ido andi ko ene kombo wa lintude do otoji jelu okkado ko Mamady Doumbouya okitiri ene don sikode ko mbudi makko ko lakkere makko bira wicca o jetti dimbu woni ulmande ko mbudi jamala Guinée ko mbudi Guinée wono jettude do ene onon don sikkude ko sama kala be jokki onon don sikkude be himbe be wonno hide do ko himbe nundube ni ko himbe be fewani ko himbe be wadetake confiance ni wata goto immo daro famina kanyum ko Mamady wonani alors que haray mande ko fenande be jokki joni diren jude meden pour mettre un terme à Mamady Doumbouya parce que Mamady ko maoya awa haray idon andi be desidi be fokkintini jamfa konnu seni re fokkintini jamfa en yewta dum no jon kala 22e donc haray pode no pi modo ni mo